Page 396 et 397 ka tafsir Alqur'ana 2, sura 28. Inna alladhi, andon Allajo farada alayka farduɗo e ma Alqur'ana, Alqur'anare nden la radduka o ruttete ila ma'adin, ha ka wowɗa ɗon. Qul wi'u, Rabbi joomi an a'lamu ɓuri andude man ja'a bil huda on arduɗo e peewal ngal, wa man huwa e mo kañum fi dalalin mo e nder majjere mubinin feeñunde. Wa ma kunta a wonali tarju hiɗa tijji an yulqa nde bugete ilayka e faade ma alkitabu deftere nden illa rahmatan sona sabu yurmede min rabbika e morde ka joomma. Fala takunanna wata lata zahiran wallowo lil kafirina heferaɓe ɓen. Wala yasuddannaka wata sakko man ayatillahi ga e ayaji Allah ɗen. Bada id unzilat ɓawo ɗe jippinama ilayka e faade ma. Waɗu noddu ila rabbika faade ka joomma. Wala takunanna wata lata minal mushrikin jeyaɗo e shirkoɓe. Wala tad'u wata rewma Allah wondude e Allah ilahan akhara reweteɗo go. La ilaha ala reweteɗo illa huwa sona kanko Allah. Kullu shay'in kala hunde, kala hunde. Halikun ko halkoto ɗum maya illa wajha. Si wona yeeso makko. Kullu shay'in halikun illa wajha. Lahul hukmu, kanko dan ñaawre nden, wa ilayhi ko faade ka makko turja onon ko ruttote ɗon. Suratul Ankabut, bismillahir rahmanir rahim. Sura 29 on ni. Alif lam mim, ahsiban nasu, e si yimɓe ɓen sikku, an yutraku, nde ɓe accitirte ni, an yaqulu fi tum ɓe wi, amanna min gomɗini, wa hum tawa kamɓe la yaftanuna ɓe jarribetake hay e seeɗa. O. Wala qad fatanna gomɗi le men jarribinoke alladina ɓe min qablihim aditiɓe ɓe, fala ya'lamanna Allahu, a ko ɓe Allah anda nani, alladina ɓen sadaqu gonguɓe, wala ya'lamanna al-kadhibina, ko ɓe o anda fenoɓe ɓen. Am hasiba alladina kasi ko ɓen ya'maluna sayyi'ati wonɓe gollude gollude buñɗi, an yasbiquna wonde ɓe aditoto men. Sa boni ma yakkumuna ko ɓe ñaawde kon, ko ɓe sikki ɗon kon boni. Man kana kala laatiɗo yarju mo tijji liqa Allah hawroygol e Allah, fa inna ajala Allah andu lajal Allah ngal la atin wallahi ko aray ngal, wa huwa samiu kanko nano al alimu anduɗo. Wa man jahada kala yedduɗo, fa innama yujahidu ande ko yeddi, yeddani ko li nafsi ko hoore makko. Inna Allah anden ala la ghaniyun ko galo yondiniɗo anil alamina gayi tagore nden wayliten. Walladina ɓen amanu gomɗi ɓe amilu salati ɓe golle gollel moƴƴi, lanukaffiranna anhum, wallahi min hoɓɓitay min ittay maɓɓe sayyi'atin bakkatuji maɓɓe ɗin. Wala najziyannahum, wallahi min yoɓay ɓe. Ahsana ko ɓuri moƴƴude alladi ɗen golle kanuɗe ɓe laati yamaluna ɓe golla. Wa wassayna al insana min wasi neɗɗo o bi walidayhi wonde yumma makko e ɓen makko husnan yo moƴƴo e maɓɓe. Wa in jahadaka so tawi ni ɓe forsima li tushrika bi nde sirkantala ma laysa laka bihi ko latanake e ma e muɗum ilmun gandal. Ɗum ɗon non haray fala tutihuma ta ɗofto ɓeye. Ilayya ko faade kam marjiukum woni ruttorde mon nde. Fa unabbiukum mi humpita on bima kuntum sabu kon ko laati ɗon ta'maluna hiɗon golla. Walladina ɓe amanu gomɗi wa amilu salati ɓe golli gollel moƴƴi, la nudkhilannahum wallahi min naada ɓe fi salihina wondude e moƴƴuɓe ɓen. Wa minan nas no jeeya yimɓe ɓe man yaqulu o mono wiya amanna billahi min gomɗini Allah. Fa idha udhiya so lorrama tungo kunni fillahi fi Allah. Ja'ala watta e kisan fitnatan nasi, problème ji yimɓe ɓen, masiboji yimɓe ɓen, ka adabillahi. O konsindira ɗum, o fondindira ɗum, o eɓɓindira ɗum wa lette Allah ɗen. Wala in jaa wallahi si ari nasrun ballal min rabbika immorde ka joomima, la yaqulunna, wallahi ɓe wi'ay inna minen kunna ma'akum min laatike meɗen wonde e moɗon. Awalaysa Allahu e Allah kañum anda, e Allah wonali bi alama ko kanko ɓuri andude, bima fi suduril alamina, ko woni kon ka ɓerɗe tagore nde. O woni ko kanko ɓuri andude ɗum. Wala ya'lamanna Allahu, wallahi be Allah anda feññina, alladina ɓen amanu gomɗinɓe, wala ya'lamanna almunafiqina ko ɓe o anda o feññina, nafiqiɓe. Wa qala alladina wi ɓen kafaru yedduɓe lilladina wonande ɓen amanu gomɗinɓe, ittabi'u jokke sabilana laawi amen ɗin. So jokke men wal nahmil men rondoto khatayakum bakkatuji mon ɗin. Allah wi ɓe fena wa ma hum ɓe wonal bi hamilina rondotoɓe ɗum min khatayahum immorde bakkatuji maɓɓe ɗin min shay'in immorde hay e hunde. Innahum no kamɓe la kadibuna ɓe fenay woni. Wala yahmilunna ɓe rondoytono ñande darngal athqalahum dolle maɓɓe ɗen wa athqalan e dolle ko o kadi ma athqalihim wondude e dolle maɓɓe ɗen. Yiru muɗum. Ɓe hawtindirani e dubul. Kono ko alda e ɗuytanegol ɓen jokkuɓe ɓe. Wala yus'aluna wallahi ɓe landitoyte yawmal qiyamati ñande darngal amma kanu gay kon ko ɓe laati yaftaruna hiɓe fena fefindo. Wala qad arsalna gomɗi min li Nuhan annabi Nuhu ila qawmi faade yimɓe makko ɓe. Falabitha o ñiiɓi fihim hakkunde maɓɓe himo dari himo waajoɓe alfa sanatin duuɓi wulure 1000 ans illa 50 aman so wona duuɓi 50 moins 50 ans. Fa akhadhahum tufan ndiyam wiyeteɗan tufana ɗan nange ɓe ɓay.